Ok, salam, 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 gars. Your boy, Baba Galle, votre chroniqueur pulaar préféré. Voilà, caggal nde ngimmiɗen e vidéo Gelso, en ngartat hannde e album mo ngannduɗaa ko leader. Mbiyata leader kese, mais c'est un monument. Monument holɗum rap pulaar o. En mbi yi hannde rap o woodi to tolni, ene yalti, ene yaha e international. Omo jeyaa heen e woɓɓe, woɓɓe, woɓɓe. Mais kanko, il est trop, trop, trop remarqué. So en ƴeewi même o yalti e leyɗeeji ɗi ngannduɗaa vraiment waɗoyi toon clip makko, donc o waɗi featuring e artiste aji mawɗi ɗi ngannduɗaa. Kono hannde en ngarata e album makko. An yeeɓo, si tawi a anndi a waɗaani taw abonné, o page ko chaîne amen. Chaîne o wonaa min jeyi, wonaa an jeyi, mais c'est le game. Quel game? Le rap pulaar. Ya mbaɗa abonné, mbaɗa activé cloche de notification, en cas so mi nannoyi vidéo, waawa heɓde ɗum. An waɗɗo abonné déjà, waɗi activé cloche de notification, tinnoɗa mbaɗa partagé, yaajinen haa yaaja, parce que o chaîne ko chaîne amen. Voilà. Hannde en ngarat e album Advice intitulé Awdi. So en ƴeewi album o ko 18 titres. En ngarino, en mbaɗino chronique clip makko kanko e Mia Guissé. Kono hannde ngartaten ko e album makko. So en ƴeewi ko 18 titres. E nder 18 titres o, ene waɗi huit featuring. Ene waɗi kadi huit ɗi ngannduɗaa ko personnellement solo makko. Donc, puɗɗortoɗen ko e featuring ji makko. So en ƴeewi, en ngarat e premier featuring o, o waɗiri ɗum ko premier featuring o ko Mariam, e son makko wiyeteeɗo Sometimes. So a nani Sometimes noon, ko e français woni parfois, donc e pulaar woni sahaaji. Donc o arti deuxième featuring o, kanko e Edji, son wiyeteeɗo J'avoue. Edji noon ko artiste gabonaise. Donc troisième featuring makko ko kanko e Idi Le Nek. Donc so a ƴeewi ɓe mbaddi featuring wiyetee ko El Dorado. Donc woni wonɗo e laawol dañƴe. Donc quelqu'un mo ngannduɗaa ene laawol dañƴe. Donc so a ƴeewi waɗ histoire muɗum ene naniri YouTube, donc ene waɗa dessin animé ji, tout ça quoi. Donc ko ɗum ɓe kaalata. Donc so a ƴeewi quatrième featuring o, ko kanko e Mia Guissé. Mia Guissé annduɗon fof ne anndi ko artiste, ko haalpulaar, kono sénégalaise, jeyaa Tambacounda ɗo, mais ɓuri jooɗaade Dakar. Donc ɓe mbaɗi e son maɓɓe mo ngannduɗaa, donc wiyetee ko Ndillen. Ɓe mbaɗi ɗum clip, en njii o sahaa ɗo ene waɗa hit partout. En ngartat e cinquième featuring makko, o waddi ɗum e Barak Adama. Barak Adama noon, annduɗo mo fof anndiri mo ko e groupe gooto, groupe wiyeteeɗo Section d'Assaut, Maître Gims en, et cetera, et cetera, nen heen. Ɓe mbaɗi son o, ɓe nginniri ɗum Minimum, Minimum. En ngartat e sixième featuring makko o, wiyetee ko Teddungal. O waddi ɗum ko e Baaba Maal. Eɗen nganndi Baaba Maal hay gooto watta ɗum présenté. Donc en ngartat kadi e septième featuring makko, o waddi ɗum ko Fresh Mano. Son wiyeteeɗo Butterfly. Donc Mieux Voler. A faami, so a ƴeewi o Fresh Mano, ɓe mbaddino featuring, featuring o nani yeeɓ. Jimo mi first time, mo jeyi swagger mo mbelli mo first one. Mbeɗa dragon ko kalmi fo jiri mi nam. Min kadi I keep her by my side. Omo ɓatto kadi on waɗde ko famata. Damn, ɓandu wele jeylo. Kala metti mi so mi yimi waylo. Weli mo halam korim. Kala kongo mo kalmi nana mo mim. Please be the girl of my dream. Ɓandu makko ne dati ele ice cream. Ya boy, yo dillini baari kadi holli mi caggal. O wi mo nanyami. Ɓe mbaɗi ɗum en 2014. Ɓe mbaɗno featuring gooto, kanko e Advice wiyeteeɗo Make Me Saw. Donc huitième featuring o ko Luda Freak o waɗiri ɗum e son gooto wiyeteeɗo Moula. Donc Luda Freak ko c'est un artiste compositeur kañum e beatmaker. O jeyaa ko Congo Brazzaville, kono wonino ɗo Sénégal e sahaaji daɓɓo tan, o rutti. Donc neuvième featuring o, o waddi ɗum ko AD, donc son wiyeteeɗo Dub. Donc ko artiste gambien. En ngarat e ɗo neuf titre aji ɗi ngannduɗaa ko featuring o waɗi, mais ngarat ɗi ngannduɗaa ko solo kanko tan gooto. Donc Awdi. Awdi noon, sa nani ɗum, il parle donc album makko, donc fuɗɗoode makko. Awdi donc wona quelque chose ngannduɗaa ene saɗi famde quoi. Awdi tan no nannirta ɗum gila fuɗɗoode haa dow quoi. Yeah. Deuxième o arti, o windi ɗum, o waɗi titre deuxième o mo ngannduɗaa, deuxième o arti woni Dingiral Bawɗi. Sa nani Dingiral Bawɗi noon, no nanirta ɗum, c'est-à-dire ko dingiral rap o tan. Donc ko rap o tan o haalata. Dingiral rap o quoi. Donc o waɗi ɗum Dingiral Bawɗi parce que rap o ne heewi coow, tout ça, de gauche à droite quoi. Donc o arti e troisième o mo ngannduɗaa solo, o windi ɗum ko Hayga. Hayga o noon signifie plus haut. Plus haut. Donc en ngartat e quatrième makko o. Son mo ngannduɗaa ko solo haa jooni, o windi, o waɗi ɗum ko Jiidugal, Jiidugal. Donc noon hay gooto majjaani ko woni Jiidugal. E cinquième o noon, o arti ko Zéro Stress. Zéro Stress o noon, o haalata ko pays makko Mauritanie. Donc les comédies, liberté maɓɓe, tout ça, omo waɗi ɗum expliqué dedans. Septième o noon ko Alkule Jeeɗiɗi. Alkule Jeeɗiɗi. Donc sen keɗiima, donc il parle de affaire aji ɗi ngannduɗaa c'est trop extraordinaire quoi. Donc huitième o noon ko Fidel Castro. Sa nani Fidel Castro ko ancien président de Cuba. Donc kanko woni ɗo. En njii ko kadi révolutionnaire et un homme d'État cubain. O woni ɗon depuis 49 ans. 49 ans e état o. Donc en ngartat neuvième o. Neuvième o woni Oolel. Sen nani Oolel tan, alaa goɗɗum ko watte expliqué, no nannirta ɗum ko noon. Donc album o fof, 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 sen ƴeewi ko quatre beatmaker waɗi ɗum. Quatre beatmaker. Gooto, au moins trois beatmaker. Trois, njaafoɗon, ko trois beatmaker waɗi album o fof. Gooto ko Garnet Beat, gooto ko Pullo Bass Beat, goɗɗo ko Lou d'Afrique, woni mo wadduno featuring o, mi haalni mon, c'est un beatmaker, compositeur. Voilà. Sen ƴeewi album o fof fof, waɗɗo ɗum mix e mastering ko gooto, Basic Pro. Min noon advice mi ñaagima, aan e Basic Pro wona hannde, ɓooyi. Parce que Basic Pro, sa yii vidéo, aɗa anndi kaalanmi ko. E meeɗi fottude, woni sahaa nde mbaɗɗonoɗen vidéo, wona son advice mo wiyoto Vice ɓeydi volume. En kawrino to Yembal, studio Deforef, Big Pa, toon presque mbaɗɗonoɗa geɗeji heewɗi. Donc, yonti noon, advice mbaɗa ɗum présenté, yimɓe annda waaji ma o, annda, yimɓe annda vraiment il est derrière toi, te ko kanko woni fof. Yeah. Sen ƴeewi affiche o fof fof, design o waɗɗo ɗum ko Dizzy. Guys, album advice nani ko ni ngarɗen mbaɗɗen ɗum présenté. Ɓe mbiya tan ko Baba Galle, votre chroniqueur Haalpulaar préféré. Guys, mbaɗe abonné, mbaɗen partagé, yaaja. Album o nani, kaalon, onon melomanuji walla onon fansuji ɗi, hol son ɓurɗo mon heen welde, walla hol featuring ɓurɗo mon heen welde? Advice, caggal nde mbaɗɗa clip ma o, woni Dingiral Bawɗi, o ari avant goût, donc avant le projet, avant l'album. En ndaari nde yalti kadi a addi clip aan e Mia Guissé o. Holko yimɓe waawi faɗɗe ma, donc de retour clip e nder album ma o? Guys, what's up? Ko Baba Galle.